ni yol fula to mi jottima mi waɗa feere mi wi'a Moussa Beni mama mi haalna ɗum kañ woni député o ɗo kono mi waɗa feere mi yiya mo ganduɗa président communautaire ɗo mi haalna ɗum on tuman toni o Demba e o ɗo o miñira ko koto muɗum kaldan ɗo yimto kañ woni mbo ar ɓe ɓuri ɗo jooɗo minen ɓeɗo min ko Dakar gon oɗo ɗin to patta o kala woɗɗaki ɗo joni eyo kono kala ko wawi hen wonde min keeɓi kalde mumen ha ɓe manni kalɓe siko gittoyani yimɓe ngara ɓe ngari han no ɓe ngara ɓe daro ɗo ɓe fuɗɗa ɗo ɓe mbiya ɗumen ko ɗo fuɗɗiɗen famɓe femɓe ladden fuɗanka si tawi wonko ɓe mbiyi enen kam jiɗɗen ko 2 kilométre carré ni 2 kilométre ni 2 kilométre ɗum jiɗɗen sinon yimɓe woni kala ko ɓe mbawi hen wonde sabu ko président o hoore mo wi o noon président o wi o kala jaaɗo leyɗe to heeɓi ɗon jawdi ɗon aɗa waɗa investir ka e joni noon enen ko ɗum dari ɗen he dow mataw mi sikku ɗum ɓe caltaka min ɗamini ɓe caltaka eyyi joni ko wawi hen wonde foof ɓe mbaɗi ɗum ɗo ɗum ɗamin tara kala soppude min o wono suuruji ni watta ala ɗo oni taw ko wawa remede tako remede ɗo aawe ha taw wawa moƴƴude par ce que hikka o neɗɗo o fanno wadde propose andi woodi ɓamɓe domaine pour demal ɓen ko ɗum ka en kippi kono ɓen hikka ko puɗɗanni andi ko puɗɗen ɗi mbawi hebde dulayo hay siko 2 hectares 3 hectares ɗo ndemi siko gawri siko foñño siko ndaare hoko wawata weƴide on wattu ko wawete ɗo remede taw ɗum kala si soñama wonti ko ɗo woni ko watta rapporté fedde nde kono ko fuɗɗete par ce que aɗa andi he banggal ONG ji kala ko ɗaɓɓoyta ɓe liggodoyta ko ma ɓe ngara ɓe ndaara pratique o maɓɓe joni ɓe wonano lawɗi binda kayiti mine liggo ɗum ɗo ɓe ngara ɓe tawa ha hunde ka liggoɗe maɓɓe ma ɓe ngara ɓe tawa financé ɓe ganda aɗa golla ko mbiɗa wona andu law enen woɓɓe binda ɗo projet ji wiya minen ɗo minen mbani liggora yimɓeɓe da on sam binda kayiti nelda ɓe ɓe garta ɓe mbaɗa financé ɓe ngara on sam liggora kaale saji ta yadani law e ko ɗum haaɗi en mbaɗani avancé ɗi projet ji kewɗi ɗe ngara ga yimɓeɓe gomɓe mumen ɓe ko ɓe ñamanni ɓe liggorano pour leydi ndi waɗa développé par ce que ɓe nelde ɗo 3 millions min mbima ko ɗum ɓe mbattani tawa ko 1 million o tan ɓe gokkata yimɓeɓe ro yimɓeɓe liggaki e ñaama ɗo o noon ko yimɓeɓe liggo doole mumen yimɓeɓe liggo ɓe ngari yan ɓe tawa kala ko yiɓe ya ɗo o kam ɓe liggo maɓɓe ɓe mbawa wadde doole mumen ha ɓe ɓeyda yimɓeɓe hatta min fuɗɗi liggade ɗum ɗo kono mi ala kattane ɓe mbaɗnama kattane ɓeyda mbawa liggade doole kono wona jooɗo ani mbiya mine faala liggade ɗum ɗo mi ala balle ɓe ballata koɓe tawma ano ngal leggal ano faala ngal soppude ɓeram ma o wawta ɓe gaddinama machine ka en toujours ko puɗɗa ɓe ganda ko doole ma ɗe a alana ɗum capacité ɓe ballama kono wona jooɗo ani tan par ce que ɗo hay min keeɓi guesa mba obligatoire ma min keeɓa groupement ji kam mawɗon ɓe min liggode par ce que min mbawata imma guesa mba ittoyde woɓɓe caɗe dulare min gadda ɗum ha ga liggagol ko il faut ko min keeɓa yimɓe ɗo moɗon gandon kala nafaka ka ko ɗo moɗon ɗo ko ɗon nafaka ka woni par ce que si fuɗɗima ɗo ko fuɗɗori seeɗa seeɗa si fottoyi yan wotuɓe ɗo goni ɗo e ko ɗon wildata taw woni ɗo waɗi développement a faami ti ɗo waɗi guesa to waɗi guesa e wotuɓe ko ɗo guesa mumen mba hetti ɗo e ko ɗon mburta ko ɗon goni ko liggoto awa ko ɗum systéme o yimɓe mbaɗɗum gertoni ko ma yimɓe keɓa yimɓeɓe liggodi par ce que si min mbaɗani ɗon guesa min mbawata tuuro tan ko neɗɗo goto wawata tuuro tan arde larde hay si tawi ko kalis ma o mbattani financé kalis ɓolo a wawata yi mbaɗa financé kalis ala dariɓe ɗum yaata ala ɗaɓɓanoɗo liggoroɓe ala liggotoɓe yaata ko il faut ko liggoda e saare nde yimɓe saare ɓe kala ganda ka en kala ballere ne ka en kala ko ma liggo koma mbaɗa groupement par ce que he minen cohli groupement minen min mbawata liggade min mbawata par ce que minen to leyɗe to simin mbi'i ko ɗum min mbattane ɓe garat ɓe daara simin tawi min ngala yimɓeɓe min liggodi ga ɓe mbiyama ɓe ko paala ñamde jawɗi mais si ɓe ngari ɓe tawa on liggo onon liggotoɓe kala ko onon ɓe kollata honon liggote maɓɓe si ɓe ngari ya ko tartirɗi paale on goɗɗum paale on ko liggota on ko ɓe gokkata on mbiya on kiye ligge anani c'est pas ko min mbaɗi ɓeɗo financement ana andi woɓɓe ha leddi ma yiyama ɓeɗo ɗin to leyɗe ɓe ko ɗaɓɓaniɓe liggo minen non minen ko min gi'i toon ko yimɓe ɓen ɓe e maaya yimɓe ɓen ɓe komin gandi e liggaki minen min jahino min cooƴi min mbawata artude hannde kadi kono joni ko ma min garati min liggima ga doole amen ɗomi ligga minen si min mbawa ɗo min garta min liggode minen joni ko ɗum min ɗaɓɓata hen no yimɓe ɓe liggode no mbaren développé par ce que ɓe tuba ɓe giwa he ɗi gara ga he Afrique ga ɗaɓɓude guese ɓe ndemi maareli ɓe gadda guese e ɗi leyɗe
yaade ɓe ngara ɓe ndema maarede ɓe ngara yanni gaaɓe ɓaga ndemen piɗladde tawa ndemen ladde ɓiɗɗo ma wawa susaraɓe memoyde neɗɗo riwe ɗo woni minen noon ko ɗum min dogata hani wonani e ndiwoye si en mbi en guɗitta guire surtout enen fulɓe en kaɓɓotani en guɗitta guire en liggota ko ndemen ladde cukaɓe men garoyo konko cuuyita memde hay hunde ɓe cuuyita memde wona on tan ko janamɓe ngari liggo ɓaga ladde nde enen on tan gonen tin hoɓɓe ta kala ko ari koye sotta merci awa joni ko ɗum ɗo yimɓeɓe faala vraiment tawa yimɓeɓe e mbaɗi feere liggo en ko ligge ɗe tan mbawi minen ɗo wona pour affaire politique affaire ɗum ɗo ko ma ballo minen ligge min mbawata yiide min gaddana on financement ji kalis sam en liggodani ko ma enen ɓe tigi ɓolo e wutteji men ɗi mballinen golle golle tan naɓata c'est bon merci golle ɗumanenane ta sano baba ok min de paama min de bangga politique si kono wonnami tawane boppodiri no ɓooyi min politicien kala politicien mi yiiɗi kono mi haalna jon ko laaɓi de mi wonami politicien de ko mbaddondirte yono en kalda mi haalnama gonga laaɓa ɗum ɗo ɗum ko ligge goni ligge noon min ko ɗum tan goɗɗum tan gonmi tawde min andi noon ko kalɗon ɗo ko ɗum ko ɗi woodi te mbaɗa ɗum han kala woɓɓe garani mbaɗa ɗum ɗo ko si a sippiraka woɓɓe cippirani gara kela jana e dow ma kela koyngal ma ɗon ɗum ɓayri kono haɗi darɗa cippireɗa ladde nde ko enen goodi ɗum mbiɗen kono ko si on liggorande ni hande liggorande han ko jaɓɓe jolɓe ɓe mbiten ɗo ɓe walla ɓe janaɓe woɓɓe gara ɓaga ɓe liggora liggi ladde nde ɓe ɓagande on tuma ala ko mbawɗa hen saabu enen jakoɗen ɗo koye naggoen koye gaynaka min gui pilagge ko mbatten ɗum e gaynaka ɓayri min mi yeehi ha Jolof mi yii guesa ɗini lappol nayi ɗini ala ko ittire hen mais ndemin ladde ene mbawi wadde goɗa sengo ko gaynaka goɗo sengo ko remete min de mino d'accord hen kala ko mbiɗon hen ɗo oɗo bangge heɓeni kamɓe goni ɓe jahatani ɓe jahani haydulaɓe noɓe guuɗi hakkilleji mumen ɗi ɓe nana ko halten ɗo ko ɗum worno ɓe mbaɗ ɗum ɓe ɗamino ho ɗum ko politique woni wona politique woni nde ɓe fi wona politicien ɓe ko Europe gimmi ɓe ko Europe gimmi ɓe ko mbaɓɓe ɗo ñafe joom waɗi teppe ha waɗi teeɗa maya e ladde nde yettoyi Allah waɗi noon yettima ɗon ha ari ɗin wiide ɗi waɗa no goni miijo he meɗen wora en pijir ɗum nangguire ɗum juuɗe sappo e ɗiɗi si on keeɓi ɓe mbawɗon addude nanggunon men ɗo ɓe liggoa mbaɗon ɗum si on mbawani ko onon ɓe darto ɓolo on gude moɗon ɗe jarga orna laar ko ɓe jarga ɗon heddiɓe ɓe wonna alaar o noon o jarga ko kañ ligganteni ɗo ala wata hay goto laaɓa goto hono pelli ko kañ hoore muɗum liggantoni no ɓiɓɓe ma kala janggo aroyoɓe liggantoɗani wona pour an tan ko ɗum tan mbaɗen noon ɓe mbaɗi noon tan inchallah ɗum nafa woni tawi woni ɗuman wattu basi de ɗi wayɗa hen tubaño ɗi wayɗa hen suuna ɗi wayɗa hen eyi kala ko wattu ko foñño kay noon mo haali ɗi wayɗa gano koye minen min bo harande foñño ɗum addana minen caɗele seeɗa ay kono suuna e basi e tubaño adda ɗum ɗon neɗɗo kala ko mbaɗa walla tubaño basi o kam dalen mbaɗen ɗiɗi ɗi suuna e tubaño suuna e tubaño suuna kam kala no foti heew o heedi ɗo saare ɗo ni ko onon nangganta men manam onon cuuyinara men min jiya ko min cuusi manam ɓe noddidira maɓɓe fi saare nde ɓe kalda ɓe nangana en no feewi saabu no Sammadou Balde wi ɗo ni enen ko ƴettugol hunde gokke goɗɗo walla joni ma noon ngol ballegol sa heɓani mo darantoɗoma ɗum e a suyra ittude jawdi ma ndi mbiya yo neɗɗo ñii o maji an mo ganduɗa ɗima darani no feewi o a itti hunde a hokkitma wamma ɗaɓɓande liggantoɓe gara liggo a faami jonno ɗum si hoyajo yi e ko nafoore wonta manam kala daaƴiɗo hen ha wontoye joni hunde fokkiri ɗi waɗi ko konnoɗa hedde yeeso ɗo garoyta tawa koka ɓawo tan joni ɓawata wonde ɓen ɗum ñaaji ɗum walla gonatɗo wonde tawa o gaynata werte ligge mum ɗe juut kono ko joni garten tawa e ladde he ceerno Salif fi kola Allah e maɗa ɓaŋiri départ joni kawrinɗen ko 2 kilomètres carré funnangue e hirnangue 2 kilomètres a faami Badieba e Kambiya minen min mbiyata woɓɓe mbiyata Kakandi e Kambiya yo mbiyata ko jeeri e waalo voilà futtorankoɓe mbiya rewo e worgo 2 kilomètres geɓɓuɗen enen wonɓe ɗo ɓe ko ɗum kawranɗen ñaagoɗen heddima ko laamu ɗum aroyta tawa en tawta en ɗon walla wasa en tawtude ɗon kono kam wona ko ɗum kawranɗen aywa à partir de ɗo ɗo gonɗen ɗo
ɗo ni mbiɗon ha to forêt classé e manque kilométre ɗiɗi e feccere famɗi en jottanaki duuɓi aywa ɗum no famorta ko sengo Guinée Bissau ngo aywa so tawi ko sengo funnangue e hirnangue o ɗo ɗum ɓuuri 12 kilométre ladde ni kilométre 12 funnangue e hirnangue ɓuuri ɗum addi enen ñaago 2 kilométre carré o ko 2 kilométre ɗum ko heddi ko gaynaka heƴi he eggude heƴi he sabu beeliɗi ɗo beeliɗi ha ɗo on ɗo wattu ɗo an andi on ɗo wattu ɗo tati ceeɗu yoni kono ɗin woni ganduɗa ɗum ndiyam mum ɗam ha jooɗi heddi ɗi waɗi ndiyam Allah hande min miɗo waɗanno si tawi woni en jeehi ha en jottima en timi ɗin enen mbawi ɗon wadde ballal wallahi ɗi wawi waɗede ballal ɗi sabu na woodi projet arɓe he ɓeɗi gasa beeli ɗi ɗin beeli ɗi ɓe gasara ɗi ha ɗin ceeɗu ndu ha ndungu arata ɗi waɗi ndiyam ɗeɗon ɗi waɗi nafoore e jawɗe he waɗan nafoore e yimɓe eyo kono noon ɗum ɗo ko ɓayde ko fuɗɗago woni enen ñaagui noon kala ko wawa hen wonde laamu ngu kala bawɗo en bawɗo kala ko joguiɗo hen ko hattani walla en tawa ɓe calanaki en sabu ko ballal mumen ka en kala si a yi ɓiɓɓe Fuladuu ɗi gimmoɗo ɗi jaaha ɗi ma e nde ladde yaade e ko ɓe jiyani ko ɓe liggoto si tawi woni ɗo mumen ɗon ɗini ligguey ɗum ko ɓe ƴaɓɓori tan toon ko ɓe jahataro ɓe jahataro d' accord joni wayri enen kala haala laamu enen ɗe gondi e enseignant o mana jangguinowo meñirawo ceerno Salif Balde ko ɗo ɗo Coulor jaari ha noon joni wat présenté inde maɗa inde maɗa min mbiyetemi kon Abdoul Balde hay joni ko addi mbanmami focalisé si wiyama laamu tan wiyama bindol joni noon hande si muse inɗe nder meɗen han ala ɗo min ɗaɓɓoye bindowo ala min ɗum ɗaɓɓoye naɓowo bindol kala ɗo ngol wawte naɓede sago Allah sago maɗa kala ko heeri to bindol kala ko heeroyta e juuɗe laamu min mbiyani an tan kono an andi hombo mbawta wallodirde sabu wiyama ko ha ceerno Abdoul Kande joɗaniɗo en Kolda iwa toon ñande o ara ha ga mi yahan lawlata kono taw suwa lawlu goto yo ɗo heedi ɗo darona ɗo noon ko wawi ko darona ɗum fedde nde inchallah si heddoyima koko kaydi fewnirse walla ala a yahoyanni ko ganduɗa e coggu essence i foti faabodirede ɗum ko fedde nde wodani fotani iwde ɗo jiifa am fotani iwde jiifa Abdoul yeru kala ko ganduɗa ɗum ɗon kam yoni ɗo mbawen wallotirde en ballotirat ha so Allah jaaɓi joni noon min jiɗanno konngol maɗa to banggue daranade kayitaji laamu to e woda ko kalduɗa e fedde Fulbe Fuladuu Kolda bisimilla min kala to gon sengo toon sengo affaire kayitaji ɗi kala no wawoy wade noɓe tinnam tan mi tawama e ɗum e fedde he miɗo welti hande nde ɗon eɓɓore ɗumanti noon tigui sengo kayitaji kam ɗo kala ɗo wiya talan ko kaydi woni koko windeteyo woni koko yahanteyo mi yahat bisimilla sengo bindo e ɗum ɗo ɗuma ala ko korimi hen ha ko noon wayi kala ɗuman gam wiya ɗo inchallah wamma ɗum windande mi yahan kala ɗo yahate kala bisimilla ɗon kam wona mande probléme kala ko faado e sengo kaydi kolle kam tan bisimilla inchallah rewete neɗɗo ma anda han daɓɓat ha anda pota yidede o waɗa feere ha yida e on d' accord anda laabi ɗi no kayitaji ɗi mbawi bisimilla inchallah ɗum sengo kam probléme ala hen bisimilla joni min aywa min ƴeftan numéro maɗa o wano jogui WhatsApp a partir hande min jiiɗi ko tawtoɗo e fedde Fulbe Fuladuu Kolda taw a wawat hetta nana yimɓeɓe ko kalta ko yimɓeɓe kettoma jultodiren enen ɓe foof par ce que ceerno Saliou on wona koɗo e fedde he kañum bon wawi ñawde hen ko heewi yen so gaynide maɗa enen garana jarga o jarga Coulor o Hasin ko mawde de monde yafode monde balde inde mamaji monde balde joni monde balde no mbiɗen ni a woni jarga Coulor o meñirawo ceerno Saliou Balde no mbiɗen ɗo ni ko 2 kilométre carré mbiɗen mana funnangue e hirnangue kilométre ji ɗiɗi Badiéba Kambiya kilométre ji ɗiɗi mi sikku ko ɗum de ɓagoɗɗen ñagoɗen no ɗum ɓagoɗɗen eyyi noon tigui yeehi ladde garti ha e mumen mbi mballa sukaɓe mabɓe ɗon ko jaam ko noon way e ndeɗo fedde min de min ɗaminanafi wona ɗum ni feeña heede ga wallahi kono Allah ko moƴƴi ko noon way neɗɗo si Allah fodanima hunde yettan ɗum noon tigui min ko ñala woto mi jooɗi
misali no kan so ni hala ni kam ga sami sikana hawa watu o mari no to boy ko mala ko boyi hala lebte Allah ko mo ko hande Allah hoddi ko non way Allah yonde kondi amin ya rabbal alamin amin amin be Fuladuu ke be mbura wallahi surtout minen saare nde do ko non way ko non min ballondiri min nangodiri minen ɗum ɓurta nafta ko non way kaari hade minen ɗan kayen kaɗɗo on ɗano ɓuri tampude Allah wala ɗum ɗo ni si ari he moɗo so on tinni tuma goɗɗo ñamta ɓurta ñamta taw wallahi sukaɓe ballondiren bismillah inchallah bismillah naɓe nangan koye men nangan koye meɗen ko koye meɗen ko koye meɗen bismillah awa bismillah inchallah awa bismillah jarama awa kaw an kala noon ko pawtuɗa hen seeɗa eyyi noon tigui paate mbaalo an koye musidɓe ko mbaaloje wonɗo ɗo yeeso ma eyyi eyyi ha ko noon wayi taw ko weltare molana bisimilla inchallah awa awa bisimilla yo awa an kala musidɗo won ko pawtuɗa hen seeɗa Demba Balde eyyi noon tigui kala ko ɓiɗɗo ko mawni fof kono baba fewjata noon fulɓe mbiyo min kam wono hunde ko miɗo heñori ɗeɗo golle ha wano muɗum ala min kam fonno hunde ne tawa han ko terange yimɓe gardu wallahi won goɗɗa ndeysan on jeehi ha on jii ko wona on woniri on gari on paalama ɗum addude ga minen miijotonoɓe yaade walla ka jommo horimo woodi no ɓittori ɓe woni yaade ɗi miijano wonno ɓiɗɗo mum yahoyat woni noon ko ɗum paalɗon artirde ga ko won ton ko minen dal tabiɗen tori minen kam tamiɗen keñi he ɗum wona behe wona seeɗa tigui minen toro tan Allah kala no Allah waɗirta yo wallu en ɗum ɗo yawa laata inchallah bisimilla awa bisimilla yo musidɗo an kala won ko pawɗa hen ko gonsa awne almaɓe o ceernajo d' accord maître biji oro biji woni yeehi e ladde nanganam ɗon film joni min kala woore ko pawrumi en seeɗa e no mimini musidɓe fedde fulɓe Fuladuu Kolda ko oɗo de kalifa meɗen woni ceerno Sali Balde e kombo wino en wiide ñalowma folo kombo haalno haala nde ladde ko ɗum tawɗen walla e mbawa sa wiide sa tawoyi ko ɓuri ɗum wino ko ɓuri ɗum gila to jarga to almame o hoddiɓe muɗum en tawi pellital ɓurgal mo e haala mum kano fonno sellude foof ɓeɗo ɓe janti hen ɓeydani en cellal haala joni ɗo oɗo ko neɗɗo a yawoto tan ko joguiɗa wayri taw a anda ko joguiɗa ko hono foti nafoore jiɗoya noon ganda wonmo ɗaminiɗa kañ ɗaɓɓirtani e taw on ko kañ fonnoma ɗaɓɓirde taw kañ fonnoma ɗaɓɓirde hoko fandimi wiide ɗo oɗo si heeɓima ɓurlama e hande e wonno goɗɗum anno ponduɗen nangue ni hayso tawi ko wadde panneau solaire ji par systéme énergie solaire ndiyam ɓe wawi yettade kala ɗo cohluɗen ndiyam yetto ɗi wawi yettade kala ɗo woni par ce que wona probléme nangue joguiɗen ha wiye yo ko probléme ndiyam ɗo ɗumani forage ji batte tawa ndiyam ɗi wawi yettade waɗe canalisation yetto kala ɗo ɗumante ɗum ɗon o kalanmi ɗo ko e wona ko poɗɗen heñana en potani ɗum ɗalde yebade kono wona ko heñande par ce que koko juuri ko rone ronde paalaɗen ha ɗum noon ko weltare molanade hollude yimɓeɓe ladde nde inchallah aussi en kootiro cuuɗi to an en ɓeydanni yewtare e nelden ha sin e fedde fuɗɗo Fuladuu Kolda min beltanima mawɗo fedde nde o Abdoulaye Dillel Kande e kalifa fedde nde o ceerno Aliou Balde ha e ceerno fedde nde o ceerno Cheikh Oumar Kande e an o ceerno Abdoul ganduɗa hande ko référence français ko wiyata référence mana taguman seere fulɓe kammane wiide minen pulaar amen taguman seere ɗo e nder Fuladuu ɗum ɗon ko yettere Allah molanade e guila Bordeaux naaɓe Espagne naaɓe Italie naaɓe e Congo e hono wiite Angola e ha
Allemagne Sénégal ɗo wula yoɗi la ha e Soudan parisien o yimɗo ordonnaɓe oɗo woni parisien o yo joni enen ɗo gondi e mawɗo pullo yimɗo helta kakoy meter bijji balne meter bijji noon ko ladde nde mbo yewniri mon ɗo nangi ha ko lalloje émission o mbo addanno ne Fulbe Fuladuu Kolda vraiment ɗi ko jeddi gonno taw yimɓe Fulbe Fuladuu Kolda anda ho ko ga ladde ga gonɗe ko ɗum wiyete lalloje ha ko muɗum ko woni lalloje ɗi lekki andu waɗanoma jeddi wi'a kohe e kahe piw monnirte joni condi mon ndi piw ko lallori wiyete ɗum mi mbaɗino ɗin jeddi kono noon ko sikki hoppama unama ha woni lallori ɗon tawon no Fulbe Fuladuu Kolda ganduɗon wona ɗum ko si en garti e ko wona ko han e neɗɗo weltima ko koyɗol ngol wonoyi gonga andu ko ni neɗɗo hoyɗirta han ne weeri ɗum waɗi a wi'e kaari ko waliw awa ɗo o ko ɗum wonɗo donc min beltanima ceernajo o minen koye foto tan min jiyanno Allah ñaawi min jiidi yimɓe koddigal mum ngal e musidɓe muɗum ko mbo wino minen ko ɗum mbo wondi ɗum mbo wonduno ñande mbo wiita minen noon ne ko ɗum mbo wondi kala ñande min jiidi ñaa e ñande ɗum noon ɗum wonani e weltare awa minen kala ha gandon wona min lamɓe de minen komi yaaɓe yiya noon jaaɗo sa itti yimɓe anduɓe ɓe fayda hoccoyta ganduɗo sabu kay ko e yaha e yiya e wadde awa koko min jii koko min baddete ko ɗum min paala artinde si woni noon min nanganama goɗɗum ala kono goɗɗum heɓoyro si min nanganama joni noon enen piyu ko minen balla on ballon minen hokkomin ballata on min jaha min mbiya ha minen godi ɗum ɗo si min keɓi han miɗen faala wallede no ɗum tabiki joni honnu en tabiɗirta ko onon de wona minen minen min mbawta ɗum tabintin ɗum kalmi tan ko balɗe ko tinnare nde tan tinnare dandaki yawede ɗum noon ya Allah dandu en hen yawde ya rabbi ya Allah ɗum weltanima on kaddi weltare minen ɓe ɗon gondi Espagne eyi on gondi jemmañalo ɗum Espagne Basiru Mbaalo on jarama nan